ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to seedoji siidi woro pambi taktake ferlo tago talla ñamanari ngabu kon waktu yoni hato lewa ardo sadio kame samme ene jeeya gardede kabruji mena to leydi Sénégal ñalawma hanki o ton to Rufisque kene fota wonde ton e piccal ko ɗum tigi woni ko duppa ton taw ko huuɗo ɗayno koko ton to leydi Mauritanie dentala sukaɓe taw kadi ko innirteɓe o ala sisa ñalawma hanki o mbaɗi podital men to yesso galle lamro ngo gam hollirde caɗele gonɗe nder leydi ndi ton to leydi Mali nokko biteɗo koro ene tawe nokko biteɗo kasa tonni kadi pelɓuɗiran lo waɗi toon kikiɗe heccanko ha yimɓe jeeɗiɗo mbasena pittali mumena to leydi Gambie caggal ɗaccidde gole mum ha laaɓi wonande gardinoɗo dadiɓe leydi ndi ñalawma hanki o toɗɗama dadiɗo kesoma en ketto hen musidɗo men coordonné Abouba ton to Guinée Conakry général Cheikhouba Konaté caggal nde o nodda e radio espace Guinée o holliti o nande 3e mandat Alpha Condé wodata e nder leydi ndi kabruji mena ɗemgal pular ma en ketto musidɗo men Ghali Abouba jolam jaɓeri wotto goɗɗe joni joni jañoɗena kettode kaburuji mon e ɗemgal pular Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawbare nogas e jeegoma korse hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati kabruji mena ɗemgal pular to leydi Sénégal ma en jaha toon to Rufisque no mbiriɗen e gartede kabruji mena jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue gueɗe nder leydi biteɗo Ali Ngouille Ndiaye kame yoggaya khalifaɓe tawtorama ñalawma hanki o noon ken wona toon piccal jeeɗiɗi ko ɗum tigui woni ko duppa toon so tawi qimam ma won kene fota wonde temedde jeeɗiɗi kilogramme taw kadi duppa koye sara gollorgal bitegal soko sima taw kadi ko toon to Rufisque kanko jagorɗo Ali Ngouille Ndiaye o jaari wonande kaya koniyankoɓe hinde police taw kadi koɓe leydi Sénégal ko fate darde mabɓe tabinde gam haɓade huuɗo ɗayno koko caggal noon hollirede wonande kala saaha pawa juuɗe mabɓe yoga kaye dilloɓe ko fati e jeygo huuɗo ɗayno koko ko wona ɗum ko noon ñalawma hande o ko ñalawma teddiniraɗo ko fate banggue haɓade e simme bonɗo e nder windere nde kala eɗen jertina bandiraɓe kala nde mbawata jertinde ɓesguji mumen ko fate banggue dorog e ko fate yamba kala ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale ko fate banggue ndema maaro caggal nde hoorejo leydi Sénégal holliri wonande yimɓe kala yo dutto ko fate ndema maaro leydi ndi lewru avril ɓennuɗo hen ɗo ha yetti oɗo saaha mo gonɗen yogay jayndeli leydi Sénégal kolliti wonande kadi ustima ko fate banggue julogol maaro caggal leydi Sénégal so tawi tonggama guila lewru avril ndeɗo hen hitande ha oɗo saaha mo gonɗen kene fota wonde milliard uji tati piccala temedde joyyi e nogas e jeeɗiɗi million taw kadi koye koppareje France CFA ko ɗum tigui woni ko usti ko fate banggue jiggoyagol ɗum noon so tawi yimɓe kala duttima ya ndema ɗeɗo hen koppareje kala ponnoɗe yaltude leydi ndi gam juloyade maaro madañi ɗo hettani ɓesguji leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue ndelama jarteɗama taw kadi ko biteɗo Mansour Faye ñalawma hanki o holliti wonande ma diƴƴe ngakku e nder leeɗe Dakar saabi ɗum noon ko gollorgal gongal e fewnede toon to Kera Momar Sarr caggal noon oɗo saaha mo gonɗen ɓe ɗaminoma ɓe gayni ɗum ko ɓuuri yawde kono oɗo saaha o holliti ɗo ha sappo e joyi lewru daratoɗo ko nen tigui ɗen golle potata rewde lawol beele Dakaru ne heeɓa jaram timmuɗama ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue jangde tawde taw kadi ko biteɗo Mari Taw Ñana ñalawma heccanki o kanko e jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue ceelal ɓalli biteɗo Abdoulaye Diouf Sarr ɓe dokkiri kene foto wonde ambulance uji joyyi wonande duuɗe jaaɓi hatteɗe leydi Sénégal caggal nde hoorejo leydi Sénégal huuni wonande ma walli duuɗe
wonande ma walit yogay dude taw kadi ko dube jaabi hattede leydi Sénégal ko fate bange yogay gueɗe ko fate bange dudal ngala Bambey kono ne kadi ko fate Thiès ha ton to Saint-Louis kame Ziguinchor kala ɓe keeɓi ko wiyete ambulance uji ngam kadi kamɓe ɓen janggo beele ɓe mbawa yitade koye mabɓe ha joni ton to leydi Sénégal keddoɗen ñalawma hande o élevaɓe hewɓe natini ko wiyete Kawguela taw kadi koko wiyete entre 6e e nder jokli leydi ndi kala kamɓe noon ƴamoɓe ko wiyete entre 6e ngel ɗo hen Kawguel kamɓe kala soɓe ndenti koɓe temedde ɗiɗo e capanɗe jeegom e joyo ujunere eɗen mbiya tan yo gueno rokkuɓe kamɓe kala ɓe mbawa dañde ngel ɗon Kawguel beele kadi jangde mabɓe ne garɗa e nder leydi Sénégal joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Thiès ñalawma hanki o yeeyoɓe ko wiyete fruiji ko wayno pomuji kame oroséji kamɓe kala koɓe natanɓe hofgo juuɗe ɓe kolliti noon ñalawma janggo jeere Thiès e hoore mum watte ko jeere mayde caggal noon goto e délégué ji jeere ndi ne jagga taw kadi jagui ɗum ko maire wuuro ngo jagga tigui udda caggal nde tuma koko maahi e jeeya laamu leydi ndi ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Touba Fall ɓenne kadi kolliri Touba Fall ne tawe e nder falde ndam kamɓene ɓe kolliri wonande sarɗiyankoɓe dilloɓe catal bitegal PDS woto darnu koyɗe mumen toon to Touba Fall caggal nde ɓe ñaagui wonande kay nguɗon laamu guila ne wonno ɗo ha leytiɗon nguɗo hen laamu ɓe lutti kay ñagade ɓen sarɗiyankoɓe ha oɗo saaha mo gonɗen haydara ɓe keɓani ɓe kolliti noon oɗo saaha mo gonɗen kamɓene yidde mabɓe kay ko jokkodirde hoorejo leydi Sénégal beele kadi gurdam mabɓe ene moƴƴa caggal ɗo ɓe ɗakkinoɗo ala hen kala ko feewi sen gewi tonto leydi Sénégal paɗen ko tonto leydi Mauritanie jayde witen alyawmu holliti wonande ñalawma hanki o yogay sukaɓe taw kadi ko fottinnoɓe miijoji mumen ɓoggi karalleje kamɓe kala ɓe potitino toon to yeeso galle lamorgo leydi Mauritanie ɓe potito noon ɓe mbaɗi diɗɗal mabɓe ɓe inniri noon ndeɗon fedde ko o Al Aziz woni tan hoorejo leydi ndi heege heftima leydi Mauritanie heege heftima leydi Mauritanie toon to hawdila sharqi kala mo jiiɗani heega ha tenti yogay sukaɓe oɗo saaha taweteɓe yogay cuuɗi cafreɗe kamɓe noon ittiɓe ɗon tigui ko dadiɓe leydi ndi ɓe gari tigui weddade mabɓe gaz uji ha ganduɗa kamɓe kala ɓe certi kono ɓe kunima koɓe jokkoɓe haare mabɓe e nder leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaalen nelaɗo mo loni taw kadi ko toon to Sahara occidental caggal jillu makko toon to Algérie ñalawma hanki o wo joɗidima e hoorejo leydi Mauritanie toon to Nouakchott galle lamorgo to ɓe jewtidi non ko fate banggue Sahara occidental siftinde noon kanko nelaɗo taw kadi ko nelaɗo fedde gotago min nder toon to Sahara occidental wo toɗɗono ko ñande sappo e ɗiɗi walni o toɗɗono ko nogas e goho taw kadi wonno koye wonno tigui koye hitande mayde nde woni hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kanko noon wo yettima toon to Nouakchott o dañi joddade hoorejo leydi ndi ɓe jewtidi toɓɓe ɗiɗi no fewi hen toɓɓere koko fate banggue polisari en ko fate banggue Sahara occidental toɓɓere heedine noon ko holno watte ha jaam wawa artude hakkude leydi Maroc kamɓe ɓeɗo hen witeɓe polisari en beele sifande jaam ne wawa arde ɗon jaam duumiɗo keeriɗo ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witende tawariɓe kolliti wonande kay dadiɓe hinde gendarme jeeyaɓe catal bitegal FS kolliri sembeji mumen ɗum no waɗi ko ñalawma heccanki o toon to booli Nouakchott caggal nde ɓe jaltini motaji mabɓe kame werlaji mabɓe kala ɓe kollira miskilaji mabɓe kame sembeji mabɓe ɓe kollira kadi oɗon saaha mo gonɗen wonande gueɗal ngal ɓe totta ngal maɓe timmin oɗon fartaŋe ha timma e nder leydi Mauritanie woni gueɗal ngal ɓe totta wonande kay oɗo hen somme ko fate jonde Afrique naaɓe waɗore toon to leydi Mauritanie ñalawma hanki o ha fen ma ɗiɗi lewru faando ko kamɓe tigui jogui nden kakkame kisal ha tente hoɓɓe aroɓe nder leydi Mauritanie kala ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witene ya biladi ɓe kolliti wonande kay hoorejo walto mbiyano wonande kay jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue hakkude leyɗele taw ko biteɗo Ismaïla Wuld Cheikh jaɓɓima ñalawma hanki o ambassade mo leydi Maroc caggal noon guila wo toɗɗa kanko ɗo hen jagorɗo biteɗo Ismaïla Wuld Cheikh kene wona joni balɗe sappo e joyyi wo joddima e ambassadeur mo leydi Arabie Saoudite kono ne kadi mo émir arabe uni kono ne kadi wo joddima e leydi France ñalawma hanki noon wo joɗidima e ambassade mo leydi Maroc ɓe dañi yewtude toɓɓe
be jaajje no feewi ko fate bange garangal oɗo henna biyeteɗo Mohamed Sisa taw kadi ko kam tigi woni roi mo leydi Maroc caggal on warande nde jagorɗo kalfinaɗo ko fate bange konngol laamu tuma kadi nde sakti konngol mum warande hawɗo saaha mo gonɗen laamu leydi Mauritanie andani taw so tawi kankoɗo henna roi Maroc ko garowo e leydi Mauritanie walla wo arata tawa ko wawi hen wonde kala mo ara wo arata jayinde witende Sahara ɗe kolliti wonande Jeune Afrique holliti wonande roi Mohamed Sisa wona garowo tonto Nouakchott oɗo sanon ɓe kolliri wonande wo lomtinta ko jagorɗo makko kalfinaɗo hakkude leyɗele taw kadi ko biteɗo Nasser Bourita biteɗo Nasser Bourita ko on tigui woni mo lomtinta ko on tigui jogori arde tawtorede taw kadi ko jonde Union africaine waɗore tonto Nouakchott sen ngewi tonto leydi Mauritanie paɗen ko tonto leydi Mali jayde leydi Mali witende Mali actiɓe kolliti kikiɗe hanke o tonto koro pelɓodiral waɗi e nokku biteɗo Oguière ene tawe e nder falde kasa to noon ko pelɓodiral leƴƴi waɗi toon ha ganduɗa ko famɗi ko kala yimɓe jeeɗiɗo ɗum noon waɗi ko jamma heccanko sanga niɓɓel futuro ko famɗi ko kala yimɓe jeeɗiɗo mbasen pittali mumen yimɓe ɗiɗo oɗo sahane tawe hakkude wurɓe e mayɓe ɓe kolliti noon ma en garta hen so tawi en keeɓi ko ɓuuri hen labde ɓeɗo hen leƴƴi ɗiɗi kaɗɗi toon anda ka taw hol leƴƴi kaɗɗi toon ma en garta hen so tawi en keeɓi ko ɓuuri hen labde joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale badala taw kadi ko Soumaïla Cissé woni lundiyanke ƴamowo lefol laamu e nder leydi Mali holliti wonande to bureau mum to kene fota wonde 45 million taw kadi ko koppareje franc CFA ɗum tigui woni ko wujjena e nder bureau makko caggal nde o yeehi toon to banque biteɗo Korisa banque ne tawe maayo ngo Bamako ko toon tigui wo tirino caggal o waddi toon to bureau makko o yaltino seeɗa guila warti noon hawde saaha mo gonen o yiyani koppareje ɗe ko wona ɗum konon gollotoɓe bureau makko ɓe kamɓe kala ɓe nanguitama toon ha pecce jamma ɓe puuyama kono haɗo ɗo gondena hay goto anda ɗeɗo hen koppareje ɗo naati joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Yam Folila tonne kadi nokku biteɗo Sekoriel ne tawe nder falde Sare Mousse tonne kadi ko pellel ndiral waɗi toon caggal on koye bar goto wonno ko gorko goto yaltini fetel mum dañi fellude 0 baro kurɗe noon tati ha jani yimɓe ɗiɗo wonnoɓe ɗon ɓenne tawi cuuɗi cafrirɗi taweteɗi toon to Yam Folila kanko 0 baro ko ɗon tigui o hawre Ladiala kanko baɗɗo ngal baɗal o notti tigui ko teppe makko haɗo ɗo gonɗen o yitaka tawo joni toon to leydi Mali keddorɗen ma en kaale place des souvenirs grande marché de Bamako tonne kadi ɗeɗo hen balɗe cummusɗo ari toon ken wona joni balɗe tati ha ganduɗa ken fota wonde magazine uji sappo cumi toon magazine sappo cumi toon caggal nde halifaɓe walla tan mbiyen caggal nde jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue Kotki ari toon kame maire wuuro Bamako caggal ɓe qimima ɓe tawi ko boni toon ko kala kene fota wonde temedde million ko ɗum tigui woni ko boni toon joni toon leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Bowal laaɗe diwoje ngal Modibo Keita yogay ɗanniyankoɓe jiyaɓe nder leydi Mali taw kadi ko iwoɓe caggal leyɗele garta ɓe kolliti oɗo saaha mo gonen kala garɗo e Bowal laaɗe diwoje ngal Bamako e hoore muɗum so tawi ala ko wiyete carte vaccination ko kamɓe tigui dadiɓe wonɓe ɗon ɓe nangganma hen naɓe oɗon fannuɓe ɓe mbima yeeya to bureau to sa yettima noon ko ujunere joɓeta wonaɗe pikke wona haydara e kamɓene ɓe kolliri koɓe wullitoɓe haɓe jetto jagorgal ko fate cellal ɓalli jaafoɗon jagorgal ko fate cellal ɓalli caggal équipe timmuɗo no feewi ene waɗa toon gam toppitade wonande iwoɓe caggal leydi Mali so tawi gaari ha jettima ɗon beele jomumen mbawa waɗede ko wiyete vaccination sen gewi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie catal tammingala ko fate banggue haqqe innamade bitegal trial ne wondi kadi Human Rights Watch kamɓene ɓe kolliri wonande ɓe mbaɗi identifié wonande yimɓe 50 waranoɓe e laamu Yahya Jammeh toon to leydi Gambie oɗo saaha noon ɓe kolliri hen ɗiɗo jeeya ko toon to leydi Togo ko heddi ko noon ɗo hen e lewru fandu maɓe gaynu wadde hen loskoji maɓɓe ha joni toon to leydi Gambie keddoɗen ma en ketto musidɗo men Kodonene Abouba ko fate banggue e tuma kadi nde gardiɗo dadiɓe leydi ndi ɗo citi goɗɗo dañama Kodonene Abouba bisimilla maɗa
Idi Sar ko non tigi mbiyan tan David Kujabi ko kaalo e ɗemgal police aɓe ɗo ɗo hennete nder leydi ndi kanko tan seediti ñalawma hanki o wonde en wayno leydi men Gambie heeɓi yeesojo police aɓe keso biteɗo Mahmoudou Diop en wayno subama ñalawma hanki o balɗe mum nogasi joyi lewru nduɗo no gonɗen ɗon hen to wuuro lamorgo ɗo to Banjul ene wayno wadde mbiyen oɗo waktu ko kanko Mahmoudou Diop kanko tigi woni yeesojo police aɓe ɗo hennete nder leydi ndi caggal tan wadde resign accidde golle muɗum biteɗo Landing Kinte ene wayno noon ene hikkina e makko tan kanko Mahmoudou Diop biteɗo Abdoulaye Sagnan wadde tan oɗo waktu police aɓe keeɓi hennete ko wiite ko yeesojo ɗo hennete e nder leydi ndi koddenen Abouba weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e Banjul Kodnene Abouba tonto Banjul capital FM sen giwi tonto leydi Gambie parin ko tonto Guinée Conakry général Cheikhou Ba Konaté kam tigi wonno lomtinoɗo Moussa Dadis Camara tumande fella kurale hoore kanko non ñalawma hanke o jooɗima e haalirde radio wiitengo espace ko ɗon tigi wonamda ko fate manda tataɓijo wonande Alpha Condé o holliti Alpha Condé dañata manda tataɓijo nder leydi Guinée oɗo saaha mo gonɗen leydi Guinée woni koye potal e peewal oɗo saaha ko mandaji ɗiɗi taw manda kala ko duuɓi joyyi e nder leydi ndi o holliti kamɓe koniyankoɓe ha tenti kadi dilloɓe dawrugol leydi ndi kamɓe kala soɓe ndenti ɓe mbawata jabde ko fate banggue 3e mandat o dañi namdede ko fate banggue Cellou Dalein Diallo oɗo saaha mo gonen lundiyanke kettinaɗo e nder leydi Guinée o holliti ala ko haaɗi lamade Cellou Dalein Diallo sowona ngakkude pellital o holliti Cellou Dalein Diallo guila tan ɓami posde candidat e nder leydi Guinée ala pellital wawde lamade leydi Guinée kono kala nde o wayli sawru mbaggo dañi tigui pellital wawde lamade leydi Guinée mawo andu ɓiɓɓe guinenaɓe yoga hen gondi tigui koye Cellou Dalein Diallo sen giwi tonto leydi Guinée paɗen ko tonto leydi Côte d'Ivoire ɓoyata sungoji mbaɗa e nder leydi ndi ko fate banggue mairie ji ɗum saabi noon ñalawma hanki o loskoji luggi mbaɗama e wuuro witengo Juma wuuro witengo Jouane ne tawe e nder leydi ndi e hakkude mum e nokku biteɗo Kuñe e to noon ko famdi ko kala dadiɓe tetti toon kene wona ujunnaje tati taw ko carte d'identité taw kadi ko carte d'identité ji ɗe ndewani lawol pewnade taw kadi koye nokku tan biteɗo taw kadi koye pewnugol bitengol forota de saha noon ɓe kolliti wonande ɓiɓɓe leydi ndi yoko hen ne jogui carte d'identité ji kono kadi carte d'identité ji ɗi kala gona dewɗi lawol oɗo saaha noon dadiɓe leydi ndi wayitama gomin leskoji jaƴƴi no fewi ko fate banggue carte d'identité ji gonɗe e nder leydi Côte d'Ivoire sen giwi toon to Côte d'Ivoire koto Gana paɗen dadiɓe kolliti ko fenade wodani tuma kay finoɓe e legal bitegal Mambo Ribbi taw kadi ko finoɓe ngal ne tawi nder Accra e hoore muɗum en tawi nder Accra e hoore muɗum taw ko lamorgo leydi ndi ɓe kollitino wonande ñalawma heccenko laamu leydi Gana holliti wonande ko couvre feu woni kuulal hirtole lo waɗama e nder ɗeɗon leeɗe ko nden tigui yeɓe kala guddi bitikaji mumen e dognoɓe werlaji kala naati hay goto yiyaka ha weeti caggallude diɓe mbaɗen leskoji tawa tigui ɗum wodani oɗon saaha noon kamɓe ɓen sosoɓe hulnoɓe dediɓe kala jalti gudditi bitikaji mumen sen gewi toon to leydi Gana paɗen ko toon to Burkina Faso toon kadi waɗama toon teɓa taw kadi ko gandi mawdi no fewi biteɗo Umaru Hasima biteɗo Umaru Hassan taw kadi ko kam tigui gardiɗo cetal Tuare Guena bitengal taw kadi ko kam ko tigui jeeya e fedde Tuare Guena taw kadi ko cetal diniyankoɓe witeɓe Al Mansour ak Al Kasima taweteɗo toon to Gawo kanko noon wo jagga tigui koye nokku biteɗo Dewa ene tawe e nder leydi Burkina Faso tene kadi hollirama kanko ɗo ene biteɗo Umaru Hassana omo jokkodiri e biteɗo Boli Hamadoun taw kadi ko wat boniyanke taweteɗo e nder leydi Burkina Faso kanko biteɗo Umar Hassana kanko kay ɓooyi tigui waɗede makko koyguel ko kanko tigui joɗani yogay groupe aji taw kadi ko pelle ceɓɓitiɗe yogay gure ngam so tawi woni jangujine mbaɗa ko kanko tigui heewi jokkodirde e mabɓe kanko noon faama juuɗe ñalawma hanko e nokku biteɗo Jeew ene tawe e nder Burkina Faso taw kadi woɗɗani nokku biteɗo Grande
fabo taw kadi waɗani nokku biyeteɗo uddalan ene tawe e nder leydi Burkina Faso ha joni toon to Burkina keddoɗen laamu leydi Burkina waɗi erango faade ɓiɓɓe waggadugunaɓe kala goten kala nde finata yalta gam wallude fittude ko fate banggue kanifoji leydi ndi so tawi toɓoji jippima beele kene wiye inondation kala yo layru wasa wadde e nder leydi Burkina Faso sen giwi toon to Burkina Faso paɗen ko toon to Togo ñalawma janggo woni alarba janggo woni tijja toon Alpha Condé taw kadi ko Togo koyɗe jaama ene wonde nana ak fo ado taw kadi ko laamiɗo leydi Ghana kamɓe ɗiɗo kala maɓe garton ñalawma janggo ɓe joƴƴino dental lundo woni sappo ene lundo jooɗiɓe waɗɓe dental gotal hakkude mabɓe laamu ngu beele kadi ɓe ƴeewa so tawi beldal ma artu hakkude mabɓe caggal yogay semaine aji ɓennuɗi kala ɓe joƴƴinino dogde koyɗe jaam hakkude laamu ngu kame lundiɓe leydi Togo sen giwi toon to Togo paɗen ko toon to Nigéria laamu ngu ɓeydi sembe tiɗɗo no feewi hakkude leydi to caggal nde wargoji mbanno toon ñalawma heccenko ha ganduɗa capanɗe jeetato e jeegom neɗɗo mbasi pital men hakkude aynaɓe kame remoɓe oɗo saaha noon laamu ngu tekkini hélicoptère aji nana mbe joom beele kay jaam e duumiɗo kame kisal ene wawa artude e nder leydi Nigéria sen giwi toon to Nigéria paɗen ko toon to leydi Cameroun wuuro wiyetengo Damsi wuuro wiyetengo Damsi oɗo saaha noon wiyete wuuro wiyetengo Dapsi jafoɗon oɗo saaha mo gonɗen ko bojji camcam goni toon caggal hitande ujunnaje ɗe sappo e nayyi Boko Haram duppino toon galleji kewɗi no feewi yogay mabɓe doguino moltoyi toon to Douala taw kadi yaltinim ko biteɗo Amadou Aidjo o holliti caggal noon ɗiɗon duuɓi kala finoɓe toon to Douala yogay mabɓe gartino e wuuro wiyetengo Dapsi wuuro wiyetengo Damshi jafoɗon wuuro wiyetengo Damshi ko wona ɗum ko noon ñalawma heccanko ɓe joɗinima ɗon e Damsi aɓe mbaɗa batu mabɓe kamɓe jeeyaɓe goɗon wuuro ko ɗon tigui Boko Haram ari hurliɓe taw kadi ne haara autoji mumen ɓe duppi galleji kewɗi ɓe duppi toon gueɗe kewɗe ɓe dutti kadi ɓe mbari joom wuuro ngo ɓe mbari toon yimɓe hewɓe oɗo saaha noon ko sunare mawde woni e wuuro witengo Damshi taw kadi yaltinum ko biteɗo Amadou Aidjo sen giwi toon to leydi Cameroun paɗen ko toon to Sud Soudan toon to Khartoum woni Soudan ñalawma hanki o sifande jaam waɗama tawtorede Oumar Al Bashir taw kadi ko laamiɗo leydi Soudan kame tawtoreɗo laamiɗo leydi Uganda biteɗo Museveni ene wondi kadi e biteɗo Salva Kiir laamiɗo leydi Sud Soudan e wonde rebel mo Sud Soudan biteɗo Rika kamɓe noon ɓe cifodiri ñalawma hanki o sifande jaam e kisal hakkude rebel o kame laamu Sud Soudan beele jamne arta toon caggal kay guila ɓe jeyti koye mabɓe hawɗe saaha mo gonen ko wargoji cattuɗi goni toon toon to Eritére kame Éthiopie paɗen hakkude Eritére e Éthiopie oɗo hen saaha mo gonɗen ko kalisaji mawɗi goni toon ñalawma hande o caggal kay guila hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeetati kareli ɓurtuɗi bannude toon ha yetti hitande ujunaje ɗiɗi ha yetti hitande ujunnaje ɗiɗi caggal nde ɓe jeyti koye mabɓe hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e tati taw kadi halfunoɓe ko leydi mbiyetedi Éthiopie e tuba ɗon tuma noon nde ɓe kefti koye mabɓe waɗi noon kareli ha ganduɗa ko famɗi ko kala temedere e capanɗe jeetati neɗɗo mbasi pital men ñalawma hande o noon ɓe guitti sete timmuɗo yeehi toon to Éthiopie gam joddade hoorejo jagorɗo mo leydi Éthiopie taw kadi ko biteɗo Abiy Ahmed beele kadi ɓe mbawa yewtide keeri leydi ɗi beele jaam duumiɗo kame kisal ene wawa artude e nder leydi ndi hakkude leydi Éthiopie kame leydi Eritére. Oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabruji menan jolam jaɓeri sawto wala Ghali Abouba on ñagama yafuya no feewi ñalawma hande o ɗen gonde mabɓo sattugo no feewi ha wona seeɗa Ghali Abouba ma en jaaha toon to États-Unis d'Amérique toon to leydi France kame Mexico ha fema toon to Hong Kong kame Japon Ghali Abouba bisimilla maɗa. jam hire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr kabaruji men joolam jaɓiri koto dowlaji tentuɗi Amérique puɗorɗen kalene oɗo suka malinajo biyeteɗo Mamadou Gassama mo duuɓi nogas e ɗiɗi ko kañum tigui danduno cukalel gotel beltatno guel 4e étage e nder Paris noon tawa kadi ɗum wanno ko guila lewru mai hitande gonɗen ɗe guila nden noon Mamadou Gassama ko
ko woni tigi ko wiyete euro woni neɗɗo ɓurɗo dowlude e nder Paris lamorgo wala fendo caggal nde wonnongal baɗal ko hoorejo leydi France woni Emmanuel Macron bisminomo nder galle lamorgo to namdi kadi o rokke kayitaji taw kayitaji France ko ɓuuri yawde e yaccade kadi o ƴette e gollorgal taw ƴette o watta gollade taw koye koniyankagal faabo woni sapeur pompier ɗo caggal muɗum kadi ko maire mo wuro Paris maire mo wuro Paris ko kañum tigui bisminomo rokkimo tigui jeenari taw ko jeenari ɓurde mawnude e nder Paris lamorgo walo fendo e ñalawma guila ñalawma noon alerte no gasanayyi lewru gonɗen ndu Mamadou Gassama laatima tigui euro e nder dowlaji denduɗe Amérique caggal kay nde o bisma e to Los Angeles nde o bisma to Los Angeles ñande alerte no gasanayyi lewru gonɗen ndu ɓe dokkimo tigui jeenari taw ko jeenari mawnu no fewi witendi jeenari witendi BET noon awar BT awar ko jeenari mawnu no fewi tawa kadi ala dokkateɗo ndin jeenari so wona ɓalejo golluɗo gollal paydingal no fewi kono gollal Mamadou Gassama gollirigal e oɗo saaha o laatima tigui e nder dowlaji denduɗe Amérique o heeɓi tigui titonde kene wiye kay euro humanitaire hitande 2018 koto leydi France paaɗen leydi France mbiyen subaka hande law sanga juulal salatu walla ko adi salatu seeɗa ko police tigui dawani e nder campus goto tawa kadi ko nder duwal jaaɓi ha tirguin tawa kadi ko police mo hinde CRS noon tawa kadi ɓe jano ko nawnoɓe toon ko gam yidde yaltinde kay ɓeɗo ɗanniyankoɓe woni émigré ji taw ɓe ɓe émigré ji ɓe ngala hoɗande hoɗɓe tigui taw kadi ko étudiant ji ɗi bisminoɓe e nder campus mabɓe nder noon caggal nde police o roƴƴe mabɓe subaka law noon ko ndien tigui yaltiniɓe fodde lebbi joyyi noon ɓeɗo ɗanniyankoɓe ɓe ngala hoɗande woni émigré ji ko ɗen ko étudiant ji ɗi bisminoɓe tigui e nder campus mabɓe taw ko campus noon ko campus mo Saint-Denis Paris wite e nder lamorgo leydi France subaka law noon police o tigui taw ko police mo hinde CRS nde ɓe ngari noon ɓe kadi tigui ko étudiant ji ɗi yalturi ɓe kadi étudiant ji ɗi ɓen yalturi haaɓe mbawi kay egginde dendagal ɗanniyankoɓe wonnoɓe e nder campus o son ummima to leydi France ko to leydi Mexique paɗen to Mexique noon mbiyen laamu oɗo laamu diwan biteɗo Michoacan noon ene tawi e nder leydi Mexique o laamu ɓurmo ñadde teskango ɓurmo ñadde e nder leydi he kala nder ñande alerte nogas e nayyi lewru ndu laamu ngu nangui dendagal koniyankoɓe ɓe hinde police gollotoɓe e nder commune biyeteɗo Docampo police Docampo noon commune mo Docampo noon koye nder on commune lundiyanke goto tawa kadi ko daɗinoɗo gam yidde jembade ƴamoyde lefol laamu gonnode e ruuma jarriba woni campagne électoral ko nder hen tigui o warno ñande alkamisa nogas e goho lewru gonɗen ndu mbiyen nogas e nayyi lewru gonɗen ndu noon ko police ari ɗon nanguiden ko laamu ngu nanguiden dangal police ji wonnoɓe e nder on commune kamɓe e police ji foof ɓe tuuma tigui juuɗe mabɓe moddude e ngoɗo wargo haɗani noon ha e oɗo saaha ruuma jarriba wona jokki kay saabu ko ñande alerte goho lewru juillet dareten ndu 94 million neɗɗo taw ko witeɓe électeur jahata tigui suɓoyade noddiyade carte mumen taw kadi ko sumgoji biteɗi élection générale noon woni sumgoji jaadindi hoorejo li sumgoji hoorejo leydi sumgoji sarɗiyankoɓe sumgoji mairie ji ha sumgoji conseiller ji e nder leydi he foof ko to Hong Kong paaɗen to Hong Kong noon ɓen talata hande subaka e nder Hong Kong ko neɗɗo goto yalti neɗɗo goto yetti fetel mum ene fella e yimɓe tawa kadi o felli ɗum e nder parc goto tawateɗo e nder leydi hen sababu fende nde noon ko gueɗe leñamagu woni tigui acte attaque racisme ɗum tigui woni sababu janggu woni o warino o gañani o warani hay goto noon kono yimɓe nayo gañima hen de rewɓe ɗiɗo e worɓe ɗiɗo gañima hen gañande musi no fewi caggal ɗum noon mbiyen ko cimi rewɓe ɗiɗo gañima hen gañande rewɓe ɗiɗo e worɓe ɗiɗo gañima hen gañande musde hay goto goɗɗo noon ala kadi gañiɓe hen walla mayɓe hen koto leydi Japon paɗen to leydi Japon mbiyen yimɓe ɗiɗo mbarama e ñalawma hande o e jangu tawa kadi ko jangu wongu e nder poste police goto e nder Japon mbiyen ko gorko goto naati e nder poste mo police o fi laaɓi o yiilawi noon officier policier goto tawi ɗum noon officier policier o fi ɗum laaɓi o hefti fetel muɗum o hefti fetel mum noon on gañi gañande musde no fewi ene yara duuɓi 46 ene wiye kene chiko hôpital o haasi fittano ko toon tigui o sanki caggal ɗum noon nde o fi on hefti fetel mum ko ɗon tigui o ƴetti fetel o fawi kuure e condi e vigile goto jarawe duuɓi 56 biyeteɗo Shinichi Nakamura ko ɗon yadani e wonki ko ɗon tigui policier goto ƴetti fiyande mum felli o yetti fetel mum felli kanko wodbaniyanko fimo kural e reedo sami o mayani noon kono mo tampi e oɗo saaha mo tawi tigui e cuuɗi cafriɗi gueɗe baɗiɗi noon ko gueɗe kewani yiyede e nder leydi Japon
Wali Abouba ma en jaha tonto leydi Italie naɓe fedde heblo sukaɓe Afrique ɓe Italie en mbaɗi erango dendagal ɓiɓɓe fulɓe wonɓe nder leydi Italie ne mbawata tawtorede aset paɗo ɗo henno ko fate jonde fedde heblo sukaɓe Afrique kala jiɗɗo tawtorede jonde fedde heblo sukaɓe Afrique tonto leydi Italie mbatta ko 0039 324 324 619 94 34 0039 324 619 94 34 notamment ko Ahmadou Tijani Wara walla mbaɗa 0039 339 856 67 39 notamment ko Abouli ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe dilloɓe leydi Italie onon kala mbadde rendez-vous à cette paɗo fade feddeɓe sukaɓe Afrique tonto leydi Italie jolama jaberi ko haali Abouba to leydi Gambie ko kodnene Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoulaye Sarr kettoki malaki jaam yo jaam Allah hiranena